mon mon rewɓe Africa hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam rewɓe Afrique jarama assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubadou Ɓuuɗo Windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nouroudine Hammadou Aliou gorko mo Daara Halayɓe en dewre makko en juurima dendagal serɓe futankoɓe en jetti Allah kadi nde hokken kadi hande cellal hokken coftal ha mbawɗen arde joɗanade ɗo e bandiraɓe e jonde moɗon nde gowɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission meɗen Debbo Africa émission pattamlemo mo ganduɗon ko ɓinguel moon baɗiraguel moon bandiraguel moon dewel Sali Dia debbo mo Agname Liduɓe Lidou Bane Buuɗi sippa tawreɓe sippata jaam li heewi waɗan ɗon hande kadi eɗen invite ɗo Debbo Africa tigui debbo fuutanke debbo fulɓe takɗo kadi wiyede Debbo Africa tigui tawno eɗen kewi wiide plateau meɗen oɗo kala debbo invitaɗo ɗo tan ganden ko debbo tigui e nder rewɓe e nder fulɓe eɗen invite ɗo Coumba Tamba taw ko artiste musicien omo wondi ɗo noon e yaadiɓe makko woni jagganoɓe mo hoddu e guitare ene wonde joguiniɗomo ɗum woni ko horde nde wadde en calminmaɓe en juurimamaɓe e Coumba Tamba bisimilla ma e plateau meɗen Debbo Africa. Mbimi rewɓe Africa ko Allah diruki min ɗum min mi widande Africa ko Allah diruki min ɗum mi widande Africa Allah diruki min ɗum so mi jolama mi wiya yammolu yo so mi wiyama mi wiya suwolu yo so mi jolama mi wiya yela yedande Africa ko Allah deroki min ɗum sala salminama salminama émission Debbo Africa hande gonɗen min hakkundam e Salay Coumba Tamba ɗo to Pindi TV mi wi salamu aleyka yeɓoɓe debbo ɓunɗo Coumba Bannado Boubou Malick salmini on wi moon salamu aleyka moɗon. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh machallah Coumba Tamba a weltanama no natirɗani weeli futankoɓe tigui a salmitama a juurama min bismimama kadi e Pindi TV caggal nde min mbaɗma présenté Coumba Tamba minen foof min gandirma kono Coumba Tamba min mbawi andude hoto jeeya hoto Coumba Tamba yettete par ce que Tamba kam eɗen gandi ko wuuro walla ko diwan kono wona yettode beele kadi Coumba Tamba ko Tambanajo beele kadi ko toon no jibina beele kadi ko toon no mawni e weltade mboɗo salmina kala yeɓoɓe Pindi TV mboɗo salmina fulɓe foof mboɗo salmina kala gonɗo kadi émission he mboɗo salmina moni foof pullo to woni e to woni foof mi salmini ɗum mi juurimama moon wimon oɗo ko Coumba Tamba Debbo Africa hande min goni ɗo e weltanade kadi fansuji ɗi mboɗo andi hande inchallah ɓe kebbi ko émission yaltata ɓe jeeɓa ɗo wonɓe e diaspora ɓe kamɓe foof ɓe paadi émission e Coumba Tamba jibina ko région mbiyeteɗo Tambacounda ko Dakar ɗo mawni fuɗɗi carrière mum noon ko Tamba toon puɗɗimi janggude musique après gartumi Dakar ɗo comme ko ɗo nehani machallah Coumba Tamba Allah jarama yettode nde min mbawi andude eyyi min ko Diallo jetti Seydi Diallo jeeri wadde noon Coumba Tamba jibina ko Tamba kono mawni ko ɗo e Dakar mbiɗa ko Tamba mbaɗɗa musique min mbawi andude holko nandi Coumba Tamba musique kadi holde natire musique eyyi mataw ko yidde tan ko yidde wawi foof saabu mi tawani jumol mi tawani famille ima mataw ko yidde tan mi yid musique kadi mboɗo yetta Allah mboɗo yetta ɓe ganduɗa ko nalankoɓe mawɓe ɓe ganduɗa no goni Sénégal ɗo hande ha tahi min jii musique min jiiɗi ɗum min cuusi ɗum a faami kono wayno Papa Thione min Allah ko heewi koye morceau ji makko deftotonomi mboɗo yima jolfe kono noon sa yi hande min cuusi yimde pulagu hamin keeɓi hande wadde hollirde komin mbaɗata koye pulagu ko Allah e gorko yeri maayo mo yarani debeje baccani balamaji on woni tonton Elage a faami Elage Baba Mal voilà ko ɓen goni référence amen hande e nder Sénégal ko ɓen hande taki min cuusi komin mbaɗata ko ɓen ɓuuri wadde amen motivé hamin cuusi hande wadde musique machallah Seydi Diallo jeeri a weltanama wadde enen men calmini ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia to wendu Bosoyaɓe e mawnum Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso ko noon tigui directeur général Kawba Samba Diop en dewre mabɓe tan en calmini dendagal personnel Pindi kala e kuuɓal Coumba Tamba wadde noon gaddana meɗen morceau Samba Yero inchallah beltaniren bandiraɓe ɓe
ko bi kawam nani sambadi mato jom samba widami samba yeroyo koniji mamine gidoam ingolam kaside mori mahanjot mele samba soy mi welto samba vidami samba yeroyo oniji mamine gidoan ingolam kaside nyanchi mahanjot mele samba soy mi welto samba vidami samba yeroyo onidi mamine gidoa doingolam kaside samba ko bi kawam nani samba di jom samba vidami samba yeroyo konedi mamine gidoan doingolam gaside ayo Maline sedi muritani ne sedi Somaline sedi malibane sedi sambadi majom samba vidami minyanti mahanjot mele samba soy mi veto samba vidami ndare digili boy boy samba ko bi kawam nani ore saw jogo ore sadio jogo ndare galdo seyla gal waxi ci ma wonti gili kono habibi o samba koy adi mato jomun o adi mato jom o wi kambo fulbe jedima womaran ko be jedima falbe koy jedima inena be jedima be jedima samba di mato jom samba koy widam edo musi o samba yeroyo widima mine gidoan doingolam kaside samba yeroyo widima mine gidoan samba ko bi kawam nani samba di mato jom samba vidami minyanti mahanjot mele samba soy mi veto samba vidami onedi mamine ha goram machallah ɗum weeli yurminima nde tawno halpuri men kewide so tawi jumol findinanima kadi jumol ngol kadi ngol findinanima kadi ngol wajakima haydara ngol firtani Coumba Tamba mboɗo andi a ɓooyi yimde de machallah kono hon ngol ɗo jumol hi min de kam e ngol naatimi te kadi Samba so Allah Samba ko tiɗɗo ɓerde de a waɗi ni foof tan o yiiɗa a fuudima ha yooɗi a morima ha yooɗi tan Samba wi yiiɗa
emin jiiɗi andude Coumba Tamba Aha. beelu ngol ɗo jimol no jimirɗa ngol ne ha keɗiɗo foof ene naata e ɓernde muɗum beel ko hunde no guurɗa walla ko hunde nde jiiɗa nde ɗon wuuri walla ko hunde nde pamɗa tan ene wuura e aduna he jimɗa ɗum eyyi aha gollojimol mi wurani ɗum kono mboɗo andi mi wurani ɗum kono won wurɓe ɗum saabu gilli kam koko jata haaju muɗum koto weela yanata kono kam mi wurani ɗum kono mboɗo andi won wurɓe ɗum kono noon comme Allah waɗi minen komin porteur de voix en min jimana woɓɓe ɓe ganduɗa taw mba ene jiiɗi wullitade taw ngala to wulliti gonga ndaw Voilà, gonga ko wadde ɗum min ɗon. mbawi andude Coumba Tamba beelu ngol ɗo jumol ka bindanaɗo ɗum walla ko an tan fini pentuɗa ngol ala gollojimol kay machallah ko min liggingol joom koddamoɗo e Mamma Gaye kamɓe minen baddi créé morceau une journée min liggi ɗum Est-ce nde que- min liggi ɗum mbaɗmi ɗum miɗo jogui mawnam goto mbiɗa wiya ko on woni expert de son kanko watta kanko darta son somi liggima hunde tan kanko mbaɗami balancé nde mbaɗmomi balancé o wi Coumba Gaye o morceau ɗum nde weɗi koye o wi ɗum nde ɗiɗi o wi wattu neldami mi waji ɓe pitti morceau ɓe pitti morceau neldu mum o wi oɗo morceau kam mbimomi eyyi o wi miɗo ñaagui mboɗo andi aɗa jogui mbaɗɗa préparé kono oɗo min o jiɗmi gaɗoɗa yaltinde mbimomi a o wi eyyi mbimi d' accord joni momin dar mo ganduɗa ne wawi ligganade kam morceau ko ni ardi morceau o hamin di hamin jaltini ɗum machallah nde kollumi ɗum producteur o waɗi apprécié o wi mo yiɗi o wawi liggade morceau o liggi morceau o ha weeli machallah Papis ña arɓe ménagement nde kollumi ɗum Papis ña mbimon Papis deglo son bi o wi no Coumba son bi man ma kay defar ken ɗo defar ma kay réalisé machallah kankone kadi o waɗi hen clip o machallah o darima hen kanko e équipe makko ɓe pewni ɗum ha rewi lawol machallah woni ko wiyete ko sa defi ndefuma ha weeli tan so tawi a rotti moni foof ma ñaam wadde noon mi mbima bonne continuation Merci. morceau eɗen gandi ko kesso pool so tawi mi juumani ma koye mois de décembre he o yalti min mboɗo jaayidiɓe yebde ɗum nde nelduɗa hamo lien direct eywa eɗen mbawi andude beele o jeeya koye album walla ko single tan eyyi pour l' instant daw ko single clip pour l' instant min goni koye promo single o so Allah jaaɓi kala ko wawi wonde hen kadi e kala komin mbawi wattoyde hen so Allah jaaɓi humpata moon saabu ko enen gondi min mbawa wadde kon tinani mais pour l' instant kam ko single o min jaltini clip o ko on promo min goni ko le 5 janvier yalti morceau ko décembre min jinno yalta kono décembre o min ji programme uji ɗi ne kewi min gacci haala 5 janvier min jaltini ɗum le 5 janvier machallah machallah wadde morceau o yalti ko le 5 janvier kilibo e fof machallah kono min kam keɗimom koye décembre e prestation mo goto mo mbaɗannoɗa to e Souleymane Bal Voilà. mbanmi ɗum apprécié no fewi kadi guila kilibo yalti kalma mbanmi ɗum partagé ko kalami ko han haalata wadde noon ko wiyeɗa weltanama e oɗo morceau no fewi aɗa wiye ya jokku golle wadde noon garen e deuxiéme morceau meɗen inchallah alhamdulillah iyo eyo bafinyo konange mada fuji debbo bulla finyo konange mada fuji bafinyo konange mada fuji debbo bulla finyo konange mada fuji finyo konange mada fuji ko debbo bundu Coumba finna da fuji ko Coumba finyo konange mada fuji eyo eske debbo finyo konange mada fuji ko debbo bundu Kamba banna nange mada fuji ko debbo finyo konange mada fuji debbo magamay litama nange mada fuji debbo maliba ko nange mada fuji ko Coumba finyo ko nange mada fuji eyo wayli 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 yo
wayli wayli yo wayli nani ya dundu juuti boy boy kaga do dañi yo yettu halla ko kaga do dañi yo yettir Allah debbo bundu kumba bannadu bubu malik debbo mo magama e litama ya dundu juuti boyi kono min jecci Allah min jecci annabijo Allah min jecci senaɓe men waliya min jecci jinnaɓe Allah ko weɓe aduna Allah ko yaɓe aduna mi wi moni fof commissionnaire moni fof de commissionnaire moni fof de commissionnaire Abdoulari ko koɗowo Ousmane ari ko biyo buuba la okumba finyo ko nange mada futi babulo nange mada futi ko de babulo ko nange mada futi okumba finyo ko nange mada futi yo ko sonkumani bankuma Lima sonkumani bankuma nyini bijayila sonkumani bankuma nyini bijayila Solio nyime Soli surama wajana Solio Okumba binyo kanange mada Eba bundu binyo nange mada Babundu binyo nange mada Ode babundu binyo nange mada Ajara maje Usman machallah Coumba Tamba ɗum weli kadi ha naate e nder ɓerɗe ɓe tawno eɗen kewi wiide musique ko tufam ɓerde tagui ene weltina bandiraɓe ɓe Coumba Tamba min mbawi andude musique beele ka jangguɗo ɗum walla a fin tawɗa ɗum e nder galle bamma holno musique arde ma holno pinniɗa ñalawma goto tan mbaɗɗa choisir musique eyyi komi haalnima nane mi tawani ɗum mi tawani famiyam hay goto ne yima min ari tan yaade hooram ndeysan nde gonnomi cukalel somi mettini walla mi waɗama ko metti gandirta ɗum ko somi ɗima sa wiya beeglamuirato ko koyaka do mandi so ñayba jurna so babalwal jaljali waywa ni beeglamuirato ko koyaka do mandi so ñayba jurna so babalwal jaljali waywa wawaw yaadikin kumba ɓula takkol jaɓoti dem bala fi yaadikin kumba ndama jaljali waywa ndama Bangay way góor baax na jigéen baax jigéen dama dalali way voilà ko noon mbaɗa rien que pour wadde soulager ɓerdam mettema so mi waɗama ko metti mi yiɗa
ewani haala somi heeɓi ko metti kam ɗum nammi ɗum mbaɗa mi soulagé hooram koye jimri eyyi koye jimri kadi toon ko mboɗo yima jimri papa Thione hay ha mawniraɓe ɓe gandi ɗum mbiɗa wondi e mawnam goto ne wiye Hawa presque kanko nehimi o wiya kam so yiiɗi mayade so yiiɗi maya ko mettuma ko ñolot ɗon e ɓernde ma kono mi dartamo ni mi continue jimram manam mi fuɗɗima yimde guila komi suka kono nanmi hen e bundi carrément ko en 2006 en 2007 nde ƴettumi décision am hankkadi nam mbimi mino mi felliti hankkadi non wonde nalanke mi felliti wadde ɗum ɗo wona meccalam mais meccal ngal ne mbaɗɗa ɗum choisir est ce que ngal weeɓi c'est pas facile du tout voilà hay miɗa yimanno ndeysan jimol inna baba ɗum taw komi suka to taw woni wona hawma ɗum koye woye dal mais mbiɗa yimanno ɗum mbiɗa fijira ɗum ko heewi mi yaha ha ƴettumi morceau liggimi hen morceau goto mo ganduɗa ko ɗum ɗo mbanmi ɗum pentatonique liggima hen morceau goto morceau penta eyyi c'est pas facile hein musique ko liggey mo ganduɗa ko liggey musɗo te ganduɗa sa woni neɗɗo mo ganduɗa aɗa yawi tampude walla aɗa yawi wadde découragé tan a continta hen saabu ko namdoto ko ni heewi sa ala balla pour jaaha hen ina muusi saabu ita ɗo ni musique watta ɗum haalis sa woni mo ganduɗa liggaki ko hen joɗiɗa a ala mo ganduɗa ne woni caggal ne wanma encadré ne walluma pour jaaha heɓata wadde eɗen mbawi andude beele Coumba Tamba gaga muɗum ko yiite dow scène e musicien oji dariɓe beele won wonɓe caggal mumen puusa ɗum eyyi musicien min à part nalankoɓam ɓeɗo ɓe ganduɗa somi sohliɓe ɓe garan min ko ɓe tan goni caggalam caggal Allah ene ala ɗum muɗum min ko ɓe goni caggalam ɓe kokki kam doole te kala noddumiɓe ɓe gummo mais mi ala hay nalanke goto dariɗo ne wallimi ala min yata e moyen de boram kala ko pewnumi ko min yahi e moyen de boram e yumbam seeɗa ɓe ganduɗa ne ballami à part ɗum mi ala hay nalanke goto mo ganduɗa ene caggalam ene wallami walla ene woda to fayumi ala eyyi ɗum wadde eɗen mbiya ko ballal Allah wadde noon yo Allah wallitir cellal amin so ɗum yawti emin mbawi andude beele Coumba Tamba yaltini album walla soir o eyyi min keeɓino wadde album ne wiye Dande Africa ko ɗum taki ne mbiɗa Africa tan automatiquement Debbo Africa Dande Africa min jaltinino album o nde min jaltini ɗum min jeeyi min puɗɗi liggade album o mais malheureusement neɗɗo aɗa fewja Allah ne fewja e hakkude he noon dafami rafi musɗo battinimi joƴƴinde album o mone waɗi 6 titre jombajo mo hewɓe gandi o moni hen jombajo e jooɗo ɗon e ɓerdam e jiguen ñi e cirim morceau ji ɗiɗon nani ɗon e Omar Doro woni 6 titre nde min mbaɗi ɗum noon min keeɓi probléme seeɗa dafami joƴƴinmi album o nde joƴƴinmi album o noon nde jaami ha caɓormi mbimi pourquoi pas joni yimɓe mbatta créé morceau ji goɗɗi comme ça min gacca ɗon album o kono bientôt kam minen jiiɗi nannude album o e YouTube mbiɗen ñaagui fansuji fof yo mbaɗoy abonné e compte YouTube amen saabu album o bientôt momin nannu ɗum e nder compte YouTube amen kala jiɗɗo dañde ɗum ma dañ ɗum toon à travers de YouTube inchallah eyyi ko ɗum woni ɗon album ko noon min pawirimo woni ko joni min jaltini lefol ngol ɗo woni Samba Yero eyyo wadde eɗen mbawi andude beele Coumba Tamba musique o yaltinimo leydi ndi nawimo e leyɗele goɗɗe walla ko ɗo tan e nder Sénégal o haaɗi non pas encore min kaaɗi ɗo e Sénégal min mbaɗi Sénégal minen jaaha noon partout e Sénégal kono kam min jaltan caggal oɗon jaaha e raison ngaji ɗi eyyi joni nodduɗa kam kuppuɗa téléphone won nodduɗo minan gonɗo France sehilam mbiɗa salminamo de passage o wi kam wat feere mbaɗa préparé ha France comme ça minen kadi min daara no min nanguiri hen inchallah salminama Farba so weeli Allah ma en jaa France te ma en mbatton ɗo doy waar ko jottiɓe mbiyata inchallah yo Allah newnu yo Allah yettin wadde noon ko wiide enenne ɗo ɗo mbiɗa moon foof yo daro en calmini ɗon génération consciente mo Agnam Liduɓe sukaɓe dariɓe tigui sababu ittude yawari e wuuro mumen kamɓe kala e kuuɓal e Coumba Tamba emin mbawi andude hol erago hoɗa ɓiɓɓe fulɓe ɓe en tant que artiste hol ballal ngal cohluɗon ngal wawde daranade moɗon ha onon mbawan yettinde musique o ɗo poɗɗon yetti ɗum ɗo par ce que mon foni andi musicien ko ambassadeur kono jettinta ɗemgal ngal ɗo hay goto wawi yettinde ɗum mais holko ɗaminɗa e leñol pulagu ngol holto ɓe poti wawde darnade on onon ha jetta ɗon ɗo poɗɗon wawde yettade ɗo caggal ballal Allah e nulaɗo moɗum eyyi minen guero tan comme d' habitude minen mbiyaɓe minen komin sukaɓe rewɓe min daɗi minen daari rien que pour haɓanade ɗemgal amen minen goni e golle amen noon minen jokki golle minen golla minen jiiɗi noon wallede ala mo yiiɗa wallede hande aduna kala jaaɗo hande koko walla eyyi kono noon min deni lawol amen minen jaaha garɗo tawti amen noon minen jiiɗi
garɗo walle amen kadi minen jiiɗi sabu hande goto fof yiɗi ko wallede ha diwato wonno ɗo hande ha yettoto yiɗi yettade ɗo eyyi gon erago dal min mbatta ko heddi ko noon minen jokki golle ewa yo Allah wallitir cellal Seydi Diallo wadde gadden dernier morceau inchallah garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo inchallah. eyyi oɗo dernier morceau ko Mali Sadio min ƴettata mi yima hen sehlam Ousmane Iyane Thiam gorko yeri Aliou Bayla to États-Unis e sehlam Abou Pam chargé de mission Dande Leñol voilà e yayam goto no wiye Debbo Gaye Seydi Gaye e wadde en dokki ɗum dendagal subalɓe min mi hokki ɗum directeur amen général Kawɗo Samba Diop e dendagal subalɓe ɓe mbaɗo e piinde e yeɓiyankoɓe piinde e kuuɓal eyo
Gambila be Malisajo, Malisajo, Gambila be Malisa. Yerima, ayo. Sotiki gari kabuyalta, sojati mangari kabuyalta, soveti mangari kabuyalta, sotiki mangari kabuyalta, he ormoni yerima. Sotiki gari kabuyalta, soveti mangari kabuyalta, sojati mangari kabuyalta, he ormoni yerima. machallah a weltanama morceau waɗi fayida no feewi wadde noon eɗen gandi en beltima kadi eɗen bandima bandiraɓe ɓe heeɓiyankoɓe belto no feewi kono noon ko dokkanɗen o hojomaji hankkadi huuɓi ɗi gara mbaynoɗa bandiraɓe konngol ma mbaynuko Coumba Tamba eyyi weltade aussi arde ɗo mi weltima no feewi e huccidde aussi ha moƴƴo machallah saabu nde keɗiɗa tan min mbaɗi lancement single o ma nodduɗa mi mbiɗa komi Coumba yaltani alandi neɗɗo sa waɗi hunde a waɗi ɗum a yaltini première prestation so tawi weeli ko hen gandata so tawi metti ko hen gandata saabu ne acte mo mbaɗɗa o ene mawni am saabu mboɗo andi hande hay soko neɗɗo goto ene faadi single o saabu somi waɗi ɗon prestation mi gayni hay goto wiyani mi Coumba Gaye single ma ono wayi déjà mi waɗi kono mankat welde kono ɓuuri weldemi ko nodduɗa mi mbaɗɗa mi encouragé ko en même temps mbiɗa mboɗo faada single o e hono ma en gonno toon hewɓe noddi min e namdo mi single o mi yaɓi single o yaltani taw o weltade aussi mboɗo wiya fulɓe ala komin dañi so wona pulago hande komin sukaɓe rewɓe minen mbaɗa wona Coumba Tamba tan woni ɗo machallah fulɓe ne jogui nalankoɓe yoɓe jeccito nalankoɓe fulɓe ɓe gacca e mabɓe haqqillaji ɓe mbawa wallude ɓe hunde fof wonko woni e hoore ma ko ganduɗa hande so yaltima rendo fulɓe nafta ɓeyduma e ɓerde ma ko ganduɗa saabu a yaltini ɗum tan ma fulɓe naftoro yoɓe mballu amen ko woni e kohe amen ko min mbawa yaltinde fulɓe naftoro janggo ɓiɓɓe amen naftoro saabu hande minen komin mbaɗata ko pour tan wallude janggo min jahat min hande sa yi min tuusi minen nana Samba Diop Lele en min gandaɓe kono hande minen naftoro koɓe mbaɗata ko woni e kohe amen miɗa ñaagui fulɓe e ko woni e ɓerde amen hoɓe ɗum ɗano e amen ha luttira noon yoɓe mballo amen min mbaɗa dégagé ko woni amen ko maɓe mbawa naftorade ɗum sukaɓe amen ma mbawa naftorade ɗum janggo saabu ko ɗum woni avantage nalanke o saabu ko kalta ko e ko bindata ko e ko mbatta ko janggo sukaɓe ne mbawi aɗa naftorade ɗum aɗa wawi yeddirde ɗum ɓiya aɗa wawi wajirade ɗum joom galle ma aɗa wawi wajirade ɗum joom suudu ma il faut ballon amen min mbawa wadde exploité ko woni e amen eyyi so à part ɗum noon mi weltima e fanksiji ɗi foof kadi mi weltima e maɗo no feewi Allah jarama Coumba Tamba a wiyama Seydou Diallo jeeri en beltanima Allah kadi en beltanima bandiraɓe joguiniɓe en kaɓirɗe eɗen gandi ko enen jiitoɗo kono golle mawɗe ɗe foof ko caméraman uji e technicien uji meɗen joguini ɗum joguini en kaɓirɗe ko Ndeye Fatou Massal ene wone bandiraɗo gorko Thiatou Walo ene wonde e Thiombane kamɓe foof ɓe beltanama ɓe mbiyama so son rewi lawol image uji caggal Allah e ballal mabɓe tigui en beltanima kadi Allah en beltanima musicien uji ma jooɗiɓe ɗo ɓe eɗen gandi kamɓe tigui cinki jonde nde ɓe jarnama ɓe mbiyama yo Allah sellin doole en calmini kadi dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe woni dunde Baba Adama hay eɗen gandi tigui ɓe mbayri yiɗɗo Sali Dia wonani hay hunde enen fof eɗen gandi yimɓe gonno hankkandi koye campagne local uji komin yanoɓe ko ɗum tagui mbayrum ɗon yiide émission o kono min garti inchallah min mbaɗi reprendre golle emin ɗaɓɓa e moɗon yaafuya eɗen mbiye kadi kala ko fewi yewtande ko Allah subahanahu wa taala o kala kadi ko gakki hen ko enen ko wona ko ɓuranno meɗen en calmini dendagal bandiraɓe surtout noon wonɓe diaspora ɓe tigui eɗen gandi kamɓe tigui jaggue piide ha tiiɗi ɓe calminama ɓe juurama en mbiyama jaam moƴƴere kisara Allah e men jaam dow jaam less ɗo hakkude ɗo yo jaam ɓolo tan duume men Allah jarama on jarama
soko plena ari mon mon rewɓe Africa hayo yam yo hayo